En fuɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde, nde tawnoo hadiis fulɓe ene wiya, hay haalde joofna, ko e rokkeede jeyaa. Wadde en njetti Joomiraaɗo kaaddi baawal meɗen. Hannde noon ko dewo hoore biir, 21 lewru colte, woni ɗiɗaɓuru hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde men, haalirde Añam, ɓamde pulaagu Añam Yereyaaɓe. Ene to karallaagal to Aminata Siré Basum, Basumel Badu Boolo, mo Seena Paalel e Añam Yereyaaɓe. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo mo Ligue Seyba Gorgol, e balle e waalalde to sagooji ɗi ndenndita. Tawi ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juukila Falo Salli. Townde tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe. Ɗum noon, haalirde Añam, jam Allah hiire mooɗon. Hade men fuɗɗaade yeewtere nde, en calmini giɗo men, ballidiiɗo men, Alhajji Aali Ba, mo Dalhaya e Jeejeengo, Takko Wuro, ñalluɗo hannde toon to nokku meɗen Ndulumaaji Dembe, tawi kadi haa jooni ne waalti e nokku men Añam Yereyaaɓe. En mbeltiima kaattude, caggal nde o waɗi ngal ɗon gollal paayodinngal, kanko Alhajji Aali Ba. Kono kadi fulɓe ene mbiya ko tawaaɗo e winnde jeyi gacce, katante leñol wi tawaaɗo e saare kam jeyi teddungal. Wadde ɗum laatiima hannde. En njetti tawaaɓe e saare, jaɓɓiiɓe, duusɓe, teddinɓe, mbaɗi kala kala, lomtii en ɗo en tawaaka. Ko ɗum waɗi en mbaawaa wiyde haa mi wari en, en tawaaka, nde tawnoo tawaaɓe ɓe njonii en. Wadde en mbeltaniima ɓe, en njettii ɓe kamɓe fof e kuuɓal ko aldaa e limtugol. Yo Geno yoɓ ɓe moƴƴere. Ko noon ne en calminii renndo ngo kala e mbaadi kuuɓtidinndi. En calminii joom deftere wiyeteende Ngaska Jamma, musidɗo meɗen Abdullahi Sarr, lollirɗo Yaya Sarr, gorko mo Bagay Combe Lombe Wudda Jura, Anna Jogooɓe, walla mbiyen Añam Coɗey. Ko noon tigi, so en ngartii e ndee ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko yeewtere Ngaska Jamma e oɗo laamɗo biyeteeɗo Nalla. Eɗen nganndi en ngariino heen haa goram ɗo oɗo heen sanki, ɗo oɗo maayi, woni Tokosel, Njabel, haa ɗo Njabel maayi. En ngariino heen haa ɗoon, haa nganndanɗaa hoore maaɗa, woni debbo makko nganndanɗaa ɗiɗaɓel o, mo nde o maayi nde, en ngariino heen haa ɗoon. Haa ɗo oɗo addi ɗum noon ko taƴam ɓeral, ɗo ɓiyiiko arti, Nalla Tokosel arti, haa ɗe ɓe humaneede e makko, taw ko ɓiyiiko o anndaa, o yehi haa o anndi ɗum, taƴal ɓeral wari mo. En ngariino heen goram haa ɗo ngannduɗaa ɗo oɗo henna Mammel jokki ene daarana kam, ene daarana Nalla Tokosel. Baaba ma Nalla, baaba ma ko Nalla wiyetenoo. Nde njibinoɗaa nde, o wi ma kanko baaba ma ko Nalla Tokosel. Ɗum ɗo ko Mammel haalanatnoo ɗum Nalla Tokosel. Mammel siimtani noon Nalla Tokosel haa anndi ɗum ko kañum tigi wari bammum. E nder ladde sukkude Nalla Tokosel siftori nguun ñalngu, siftori ngannduɗaa hoore ma ɗum hawri ko mo ummitii toon to nehanoo to kanko Nalla Tokosel, tawi ɓernde makko ene huɓɓi, ene huɓɓi toon haa ɓurti. Omo finni fitina mawɗo, o waɗi e ladde he fodde duuɓi 2. pawɗi seeɗa. Ni woni, ni no Mammel haaldiniri mo kanko Nalla Tokosel, o yanana tigi ko kanko wari bam makko Nalla Mawɗo. Ko ɗo tigi woni ɗo goppirnoɗen nde ɗo yewtere yawtunde. O yananama kanko wari bam makko, kanko Nalla Tokosel. Ala fof ko saabi ɗum, so wona ganduɗa hoore maɗa kuɓɓam ɓeram, ɗum o ummorino toon to wuro Gelooje, to nehano to. Ciftoren noon kanko Nalla Tokosel, o majjirno baabiraaɗo o e nder ladde sukkunde, taw ƴiwonde ene tawi ɓe ɗon, e ɓe omo waɗɗi e ngaari, o majjiri ɓe, kanko e baabiraaɗo o ɓe majjindiri, ngaari ndi nawi mo, woodi hoccuɓe mo, njehi njeeyoyi ɗum leydi ngondi, o watta toon maccuɗo, omo golline golle tiiɗde kanko o. Haa ngannduɗaa hoore maaɗa haa to o yiindiroyno e ɓiyiiko mo ngannduɗaa ɓiyiiko walla neene makko ni, woni joom suudu laamɗo nde lomti laamu ngu nde, e watti waɗde njilluuji haa ari e leydi ndi o nehaa ndi kanko Nalla Tokosel, toon o wiyetee ko Kaala, noon o wiyeteno. Kaala, hakke makko huutoraade kaala, kaala ka o fawi ɗum tan koye walabo, so tawi o itti kaala ka tan ko dadaade ɗum e dadorde makko somo golla. Haa nde oɗon debbo yiinoomo, omo tiinni e muɗum, o ardi e muɗum, haa ñaagi yo ɓe kumane, ndeke ko neene makko o annda. Ni woni, ñande Nalla Tokosel fiilete lefol laamu, caggal maayde neene mum, ko huunde yurminiinde waɗi noon. Waɗi ɗoon ñande heen ko huunde yurminiinde. Innde Kaala wonti koyɗol muumo. Kaala ɓe noddirannoomo, sababu nde no mbiɗen ni ko Kaala o ƴettanno, omo fawa e nde ɗo daande. Alaa fof noon deftoowo e nde ɗon innde Kaala ngam hurum jogii hakkunde muɗum e oɗo heen Nalla Tokosel gontuɗo laamɗo. Hankadi ne, oɗo Nalla hokkaama hurum, nde ɗon innde Kaala nde ittaama no haa laaɓi. Nde jonnde nde jooɗi, Mammel ñaagi Ceerno Siidi yo sakkit duwaaw. Ko adii Ceerno Siidi sakkitde duwaaw noon, fuɗɗori taw ko waaju. Kanko Ceerno Siidi, o fuɗɗori ko waaju. Ko mbajjiri tan foti huleede. Ñemtina bajjo, ñemtinen bajjo Aminata ɓurɗo winndere. Eeyi, kormoɗen kadi jinnaaɓe men. Kanko Ceerno Siidi, ko ɗoon o fuɗɗori nde o ƴetti ngol ɗo konngol. Caggal nde Ceerno Siidi footti ɓerɗe yimɓe ɓe ngam huccinde ɗumen e diine, kucca e diine Lislaam, kulol mbajjiri e yankinaare. Jaaliima e kala tawtorenooɗo e nde ɗo jonnde. Kaa ɗo haala naati e kala tawtorenooɗo nde ɗo jonnde. Jaaliima e kala tawtorenooɗo e nde ɗo jonnde. Ene jeyaa e ko ɓuri teskeede e konnguɗi Ceerno Siidi, so wiide yo mbajjiri hollu en ayibbaaji men. Yo mbajjiri hollu en ayibbaaji men. Ɗum ene jeyaa e ngol ɗon konngol ɓurngol teskinde e ko Ceerno Siidi haalanno. Ngol konngol noon ina tunndi hakkillaaji heewɓe e oɗon jamma. Oɗon ñande, ngol ɗo konngol ne tunndi yimɓe, hakkillaaji yimɓe ɓe. Yo Allah hollu en, ngannduɗaa hoore maaɗa, ayibbaaji men. Yo Geno hollu en ayibbaaji men. Ɗum ene tunndi hakkillaaji tawtoronooɓe. Kono nde Ceerno facciri ngol tan, ɓe paami. Etee ɓe mbii, "Aamiin." Nalla Tokosel horsinaama korsa mawka no feewi. Hilifaaɓe ene mbeltanii mo, kanko Nalla Tokosel o. Ene mbeltanii mo, ene mbelti konnguɗi ɗi laamɗo o haali ɗi. Kala heen ngannduɗaa hoore maaɗa, ndaarɗo mo gite mum mberlo gonɗi. Kanko laamɗo o woni Nalla Tokosel. Nde tawnoo Daartol Nalla Tokosel ko daartol jurminiingol no feewi. Nalla Tokosel ñaagii Ceerno Siidi yo Mammel artu ɗo galle ɗo ɓe ngonta. Ceerno e Mammel fof njaɓanii mo ɗuum, kanko ngannduɗaa hoore maaɗa Nalla Tokosel. Ɓe njaɓanii mo ɗuum e dow weltaare kadi. Ceerno Siidi ene horsini Nalla Tokosel, sibu ko laamɗo mo faarnaaki. Ene jeyaa e konnguɗi ɗi Nalla Tokosel haalata saanga nde fiiletee nde, nde ɓe piilata mo lefol ngol, omo haala laamu, nde mo fiiletee lefol laamu nde, so tawii wiyde makko kanko Nalla Tokosel, e konnguɗi makko ɗi o haalatno kanko Nalla Tokosel, kala renndo ngo tonngaaki e diine wonata ko renndo ngo ngannduɗaa majjungo. Renndo majjungo, wuurngo, wumngo, membotoongo. Te wonaa yiitoowo so wonaa tan nde felliti jebbilanaade diine, ngam ko mbajjiri tan woni laamɗo haa cey. Ko mbajjiri tan woni laamɗo mo ngannduɗaa laamu muɗum jaaloto. Ko mbajjiri tan woni laamɗo mo laamu muɗum jaaloto. Tumarankaagal ngal, ngal Nalla Tokosel wondi ngal, addani mo ɗum ko jebbilanaade diine Lislaam. Ko ɗum saabi o yamiri hilifaaɓe laamu makko yo liggoto e seernaaɓe jannginooɓe Alquraana ɓe fof. Yo hilifaaɓe laamu ngu yo liggoto e seernaaɓe jannginooɓe Quraana ɓe. Ngam lelnande leydi ndi sarɗiyeeji jaaduɗe e diine Lislaam. Nalla Tokosel noon ko laamɗo mo hulaaka, kono ko laamɗo teddinaaɗo, kormaaɗo ngam hoybude e yankinaare muɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Nalla Tokosel woni laamɗo kormaaɗo, korsinaaɗo, teddinaaɗo, mataw enen en njowat ɗo yeewtere nde tan haa ñande wonde, so jeyɗo o ñaawi, so hoddiro hawre hojomaaji, eɗen nguuri, eɗen celli, eɗen cellira, ngarten njokken nde ɗo yeewtere. Ɗum noon on ñaagaama yaafuya, so tawi waɗi pergit e taro he haa ñande wonde, so jeyɗo o ñaawi. Ene wonno ɗe to bannge Aminata Siré Basum, Batumel Bandu Woolo, ko noon ne Aissata Diallo debbo ngenndi, tawi ne huufno haalirde nde musidɗo moɗon Laamtooro Sall Abdoul Tokosel, mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe. Yo jam Geno waalanen haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi, haa so en dañi fartaŋŋe ma en njokku deftere nde, hay sinno woni kayre ne nde ŋali, sabu ko seeɗa heddi heen. Ɗum noon ƴeewen holto ɗum wattindi. Nde tawno e yimre meɗen wiyeteende Muñal, en mbino kala tagaaɗo ene waɗɗi e mum muñal, nde tagɗo tagma ronma ngal donngal, njaɓa muña njaada e maggal, sa saliima wona ko aɗa roto ngal, wadde muñ daña wune maggal. Ko muñal woni afo kala gollal, kala mo muñaani nimsoya caggal. Haa to yimre nde haaɗoyanno, ene yaadi e nde ɗo deftere ko haalata e oɗo laamɗo keñaninooɗo ɓiɗɗo, haa ɗum ɗo fof tawi ɗum heen. Haa ɓiɗɗo ari, lomtoyiima ɗum jappeere, ɓiɗɗo wari ɗum, haa yummum maayi, sababu nde fof fof ko ardi koye oɗo ɓiɗɗo keñoranooɗo, mo miijanooka, mo tijjanooka e geɗe bayɗe hono noon. Ɗum noon, ma en njokku ɗum so jeyɗo ñaawi. Ma en mbi noon, yeewtere nde raɓɓiɗi, kono mataw on ɗaccat ngantu tan, ko sahaaji ɗi mbayata noon, on ñaagaama yaafuya. Yo jam waal mbalen heen.